bandiraɓe sehlaaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV suwaɓe mawɗo debbo e gorko on calminama on juurama on jettama a yafnade on en mbayino jokkodirde e gande men ɓalleɓe Fina Tawa en jarnima ɓi men sehil men Ba Mody Ba mo ganduɗa ko kañum lomti ene yewta nde kono fulɓe no mbiya kala ko dilli ko ƴeew ko dilli ko ƴeew sababu o en garti hande tawi sababu o ko miñiraɗo bandiraɗo gila hanki tawi wona hande hono Amadou Oldou Ba mo Lumbel Lana so neɗɗo wiyama Amadou jofnama e Oldou Ba wiyama jeeya ko Lumbel Lana ittanama gueɗal teddugal to banggue gurdam gande men Fina Tawa hanki o so neɗɗo wiyama ko Lumbel Lana jeeya ittanama hono gueɗal teddugal ha tengti wonde ɓi Oldou Bohum Dulo Kawel Alhaji Amadou Oldou jaam ñalle ñalle jaam Abou Diop a salminama a juurama mi salmitima mi juurima hade men nadde e yewtande taw ko salminde Samba Diop wondude Mansour Sow hono Thiad ko adi fof mi wayi Lumbel seeɗa walla mi wayi yaade e nder ladde nde Lumbel no andirano mawɗo fof mo jiiɗa wima ɓokki cosaan mawki nan ɗon ke natata aɗa wonde ref jalta aɗa selli naata kiite jaltida e malu naata e basal jaltida e dañal belkin ɓokki no woodi ha joni yoodi ha joni ikin Lumbel Lana ha joni ikin Lumbel Lana ha joni ɗo Oldou nananno mawɓe ɓe jaltoloto jalto ikin ɗon ha joni ha janggo ikin ɗon beele oɗon donti ko Oldou waɗanno koye on banggue e alhamdulillah waɗi komin janggi gandal kam no heewi façon uji kam kadi o laaɓanimin hen reedu kala ko foti min hen ko janggin o janganimin ɗum hedde ko jaɓɗo walla caliɗo kono noon guiloyi hay jangguɓe ɓe taw janggi batte français sa yiini cikkata ko ɓen ni hay ɓuuri hen udditade ɓuuri ɗum wawde hedde noon mbaɗani ɗum golle mabɓe kono noon ko ɓen hay ɓuuri ɗum udditade eyyi kono kala ko batti ko fate ko ɓaleri ko fate gande Fina Tawa alhamdulillah hano o hina ɗon haade janggo damgay guena ha Bosoya ina heewi oto kala no ari guila godon suwa otoji cella ñalla mbal yimɓe pawdira beele ha joni ɗum no woodi awaɓe toon ha joni no garda noon de ha janggo han e janggo fof hay han sa naati galle umma taw ɗon hoɓɓe ɓe daari heɓe gari ƴewde Fina Tawa ɗum kam ko Allah waɗi ɗum hena ɗon Amadou Oldou no wayno galle moon no andira gueɗe kewɗe ha tengte lekki sa tawino Alhaji Oldou ina fini ina jogoye dawde ñayoyde ko jimme goɗɗo o jogoto aya wongo o jogota ko fitina goɗɗo ko neɗɗo goɗɗo o wontata beele oɗon jogui sifa ñaygol leɗɗe no ñaytuno ni ha o sa joni e haɗa andi ɗum waɗi ko ɗum waɗi ɗo ɗum iwi minen jaati amen ina wiye o resino debbo ladde ko ɗum woni fitinaji jiita ɗi ɗum woni fitinaji ko debbo ladde o e ko debbo ladde o saabu waɗi daaɗe layata hay sinno araña ma pouvoir o ma hoote ma eyyi ko ɗum tagui minen leɗɗe ɗemin janggi ɗe ko Allah jaati amen biyete Dulo Kawel woni on ko sa ƴeewi e jaaha sa yi Jolof walla Ferla manan beeli Dulo en Lumbi Dulo en ɗum ko kam wonatno toon ombo wondoyi ombo waaña ombo wonde yimɓe mum kam o so remayino so yi ha o remayino o wiyata soɓe jippima tan o yaltat o paade kam ara o yaha o adda bottari ɓe ñaama para kadi o nawta kam addere kam nawtat eyyi ɗum noon ko bawɗe Allah ko Allah rokkuno ɗum gandal ngal fotno noon e ha joni noon hena waɗi gandanda hoore ma hena tawe ɗon e galle he e alhamdulillah rabbil alamin ɗum woni ko jiyanɗa ko hombo finno hombo ɗum nina e no yaltirta ni e no artirta ni ɗum ko gandal waɗi noon gandal waɗi noon wadde ceerno Amadou ne jogui nden finde kadi ne ha joni alhamdulillah hina ɗon hina ɗon ceerno Amadou to banggue lekki ne heewi sifaji ha tengte banggue ñaygal lekki hol sifaji leɗɗe ɗe ɓurɗon hontude e galle bamma tawa ɗe ganduɗa ko ɗe teskaɗe gandade taw ko jogui ɗo woni eyyi minen lekki komin ɓuuri ko rontude ko cingoli lekki mbiyeteki cingoli ki e bani e mucciteki e gueloki ɗeɗo kam kala ɗo garɗa ɗo kala ko neɗɗo waɗanma luccital ngal neɗɗo waɗanma hen a heɓat ne jiɗɗa mucciteki woni murtoki e woni murtoki mucciteki e bani e cingoli e mucciteki e bani e cingoli e gueloki e ɗiɗo kam ko Allah waɗi ko ɗimin tawriɓe heddi noon sa ari haɗa wawi yahñade taniraɓe heɓen ɗon jaatiraɓe heɓen ɗon bandiraɓe woɓɓe ɓen ɗon gandal pulago a janggat ko tagat ko neɗɗo dañde woni ko jangde nde sa janggani ma hewɓe are makko no ɓe gartata sa yi neɗɗo noon yeehi arti won ko gandal tawi ɗon kadi e woni
eyyi guuni e gandal ɗum janggete wadde onon on janngu ɗeɗo leɗɗe ɗeɗo leɗɗe holto ɗe ceerta beele kanje fof eɗe ndendine e haaju neɗɗo gooto walla lekki fof koye haaju neɗɗo bangi non haɗa andi ɗeɗo leɗɗe heɗe mbawi rendu kono ha heddi baniki saabu bani sa alana ɗum gandal sa waddi ɗum e lekki gokki ɗum hirat bani ki hirat soki hiri noon hiki wawi humdemo eyyi sa waddi lekki golki tan sa woni a alana caggitte ɗi poɗɗa ittude ɗe hen daaɗe ɗe poɗɗa ɗe hen waddu kapporɗe tan ki hirat soki hiri noon hiki wawi hum jomum eyyi kono cingoli ki noon ha han hiki wawi waddede gilokki hiki wawi waddede kadi e mucciteki ɗum ko banggue udditare eyyi ɗum ne woodi bani hene woodi hen banggue udditare hene woodi banggue laamu comme neɗɗo yiiɗa place hene woodi banggue kadi hene itta hay dabare hene itta dabare hene waɗa dabare kadi ina dabba ina itta hene itta hene dabba waɗi fof kono ittirte saabu mawɓe men nden soɓe garino e bani soɓe gari waɗi hen moccata ɗaɗɗi jalta gasataji waɗi hen so gari gasat taƴa kono waɗi hen gannaɗa hoore ma moccat ɗum ha yalta ha ɗaɗɗi jalta hen jalta kono jiɗɗa fof taƴa hen e jiɗɗa fof taƴa hen eyyi sa nananno mawɓe men ɗi tan mbi o ɗaƴol mum ko taƴagol jomum aro e ceerno wiye ɗaɗol mum ko taƴagol hol on sifa woni sifa ɓen ɗon woni daaɗe ɗe layata ɗe ha ɗaɗi ɗi jalta eyyi ko ɗum ɗo noon yaari to banggue mucciteki yimɓe heewɓe no liggo ɗum guila e awoɓe ha aynaɓe ko nandi hen hol doole tan ɗe ganduɗa ɗo neɗɗo so awema tan oɗo haaju joni mbiya oɗo haaju ko mucciteki mbaɗanmi mo hol haaju mo mucciteki ɓuuri yawde e haɗani mucciteki koko lekki yimɓe ɓaleɓe ko wayno julfuɓe en walla ko wayno serraɓe walla on façon doar ɓen mucciteki ɓuuri jigde ɓuuri saɗa ligganoɓe en eyyi ɓen ɗon ɓen sawa mucciteki mabɓe ɓuuri yawrude kadi noon hene liggore jawdi hene ittire kadi sukñaɓe ne riwre kadi seyɗade eyyi ɗum ko mucciteki ɓuuri abbarade on façon gueloki noon ko pour lekki aynaɓe e lekki kalis ayna tan jiiɗi kalis ceerno Amadou non haɗa andi wonno mbaɗirta ɗum ko jawdi ndi ñamminta ko jawdi ñamminta eyyi jawdi ñamminta jawdi ndi jibina ha heewa waɗi en mbaɗata ɗum noon mbaddata ɗum kadi ha fa kadi kosam sa waddi ɗum e kosam ene waɗi lucital ngal mbaɗata hen daaɗe ɗe mbaɗata hen jomum forto heɓat ɗum ko kay sa waɗi tan a yiyat eyyi ɗum woni gueloki eyyi cingoli kine cingoli ko ɗum lekki kalis cingoli majjum woni lekki ganduɗa hoore ma lekki hiki waɗi ƴiƴam noon saabu moƴƴi hene wiye saɗa lowtoki yimɓe yo taw an haɗa woni barowo baali aɗa jaltino sadakuji dufowo ƴiƴam e dufowo ƴiƴam saabu sa waɗani ɗum ɓen ɗon hene haasi neɗɗo o so lowtimoki wonno tawa alanaki gandal yaaha daña ɓiyum daña probléme walla koroyel mum daña probléme gaño walla raafe hôpital yaaha hôpital kalis omo jomum dañno hen wattinde foof hawrata koye juuɗe safroɓe walla ko noon no pamirta ɗum cingol oɗon jeeɓa Pindi TV e yewtere men fina tawa gande men hanke koɗo men ko Amadou Oldou Ba mo Lumbellano ceerno Amadou a haali joni ko kalɗen joni ko kalne ko leɗɗe en uddita en laamu en ɗum ɗo foof mataw ina yalta e nder ɗeɗo leɗɗe nayyi ɗe kalɗen joni gaga ɗeɗo leɗɗe nayyi hol leɗɗe goɗɗe ɗe ɓurɗa wawde hutorade e fannu mo kalɗen joni o eyyi haɗa andi lekki ne heewi façon kala noon wona lekki waɗata ko gandal ngal waɗata haɗa andi sinno ko lekki waɗatno tan so Abou Diop fini jangga yaha taƴa lekki waɗa daña ko yiɗi ko kono noon lekki kala ko jiiɗa leɗɗe ɗe putni aduna lekki fof hino waɗi ko jaggata lekki fof hino waɗi ko nafata ɗum ko nafata ko noon ko daaɗe yadta e majjum hay ndiyam ɓolam hen nafa ndiyam ɓolam ɓoccelam hene waɗi daaɗe mbaddata ɗum hay ndiyam hene liggore ndiyam ɓolam hene liggore kosam ɓira ɗam jiita ɗam haɗam liggore eyyi gawri hene waɗi ene liggore ndiyam kosam gawri ɗum fof hene liggore hene waɗi ƴettowo kosam waɗa ɗum e ndiyam waɗa hen gawri suuno waɗa hen waɗa hen lamɗam waɗa hen sukara hay ɗum hene waɗire ɓañere heddi ko noon yimɓe hannde ngabbi koye leɗɗe hene waɗi noon ɓe ganda leɗɗe koɓe yiiɓe tan hene waɗa jomum enen mbaɗa no guddati hen naati hen jomum dañi hen oto dañi hen galle mahi hen tan anne pina jaaha goocoya anne jaaha goocoya taw woni Allah mo uddini arsigue ma keɓa so woni Allah uddani hen arsigue ma saabu haɗa wawi heeɓ an ceerno o sa haɗa heeɓa daña kam kono ɓe est ce que ɓe mbaɗantaɓe est ce que maɓe dañi hen koɓe jiiɗi ko donc namdal ngal woni kamɓe almuɓe ɓe dokkuma an keɓa ko poɗɗa heɓde ko beele kamɓe ɓe dañi ko poɗɗa dañde ko ɗon woni caɗele donc namdal saabu neɗɗo so yi tottima jawdi ma tottima jawdi mum haɗa foti waw andu ko mbaɗanɗa ɗum ha so yeehi haaju mum o humto saabu ɓe woɗ wiyoɓe ceernagal ina harmi won wiyoɓe ceernagal harmani harmin ceernagal tan
ko Abou Diop ara itta kaalis mum totta min waɗa ɗum lekki o yaha waasa o waasa dañ ko yiɗi ko ɗon hanti woni mi ñaami hakke kala hakke noon mi sikki natti moƴƴude kala ko waɗi hakke natti moƴƴude sabu hakke wona ko fewnata koko bonnata hande o sa neɗɗo arema itti jawdi mum no foti jawdi no wayi ni musde jawdi no wayi ni sadde o jamanu gonɗen hande mbaɗana ɗum yaha waasa yirude no yiɗirno ni haɗani ɗon wonti dow ma kadi heɓatama so haalde ma jabatako haɗa heeɓi kalis tan jooɗima eyyi haɗandi ɗum waɗi hen koko natti hen koko mbimami ko waɗi hen ceernagal idan e ceernagal joni wona gotum ceernagal waɗi tan koɗo dawi waɗi arɓe noon gonga ɓe gar ɓe tawani kono ɓe jangi Allah wakki ɓe mbawi saabu wona tawɗa tan wawi hay goɗɗo ko hakkille e jangde yaadata saabu sa jangga ala hakkille hena wayno yaata eyyi ne waɗi noon kam machallah ɓe gari ɓe jaaɓi ɓe jangi ɓe mbawi kadi woni hene hen sa jangi gandal a jangat woni eyyi Alaji Amadou beele no olɗen jangguirno nden ni e yobde neɗɗo bawɗo e jaaha jiiloyoɗa jeena ɗum tenana ɗum jippa ɗum ha keeɓa gandal muɗum beele yonta mo non waɗ ɗum ha joni hene waɗi waɗoɓe ɗum kono hene waɗi ɓe mbaɗani ɗum hene waɗi hen han jiyat ceerno mawɗo gara ɓatto ɗum ha ganda no jooɗorto eno waɗira tan ɓe jaaha ɓe mbaɗa tan ƴetta inde jomum wi ha wi yiidama e kaye tan kaye gondi tan hanti emo jogui gandal kaari eyyi hene waɗi hen ɗum noon bonni hande e aduna o sinno woni hen han yimɓe ko janngoɓe tan ceernagal ma waw joogo aduna o foof saabu ceernagal ala ko ronki eyyi gandal ala ko ɗum ronki hetto ko neɗɗo ronkata kono gandal ronkata hetto ko mbawa walla koroɗa waw kono gandal kam ko wawa ala gandal ko wawa ala eyyi ko neɗɗo wasata waw neɗɗo wasata waw wadde ceerno Amadou mbiɗen bani cingoli e mucceteki e gueloki ko ɗum ɗo woni sirlu galle meɗen lumbellan ɗo tigui ko ɗum woni ɗo fawi ɗo san gatte to banggue gueɗe goɗɗe mbaɗeno saabu a haali ɗum foof laamu ne yalta hen ɓayna ne yalta hen ngallu ne yalta hen jawdi ne yalta hen san gatte fate banggue safuji hande ko tampiniɓe ko wayno worɓe jaaɓe sisiɓe jagɓe ɓe ganduɗa hande lelne ɗe koko ursi beele oɗon dilla hen ɗum hene woodi ɗum kadi ko ɗaɗi ɗi cafrata ɗaɗi cafrata kiiɗo banggue affaire ko mbiɗa ko banggue gorago waɗi ko ɗaɗi ɗon kadi wona cingoli ki wona bani ki ɗon ko gorwali ko nawali e gorwali lekki wiyeteki gorwali e cambel gurel e cambel e ko ɗen leɗɗe mbaddata mbaɗa hen daade piiɓa saabu goragu hene heewi façon hene waɗi ɓe koko heɓtiɓe hene waɗi ɓe ko fijirde hewde rokkiɓe ɗum hene waɗi ɓe ko leldade debbo gonduɗoyi gorko ladde saabu hene waɗi rewɓe gonde worɓe ladde ɓen noon hene yaaha jagga hene waɗi ɓe kadi ko jaggaɓe saabu hene waɗi yahoɓe cukkoye gondoyi e rewɓe janaɓe walla ko wayi noon eko sifi noon haɗa faami liggeyaji janayi mumen walla jomum kaɓa e jomum haɓɓuma natta wonde gorko ɗum fof hene waɗi ko ittirte ɗum hay londe yaratede ndiyam hene itta ene waɗi ne mbaɗirta ɗum ɗum itta gorago londe hene jagga gorago hene itta gorago londe yaratede looɗe men cosaan ɗe hene waɗi mbaɗata ɗum jagga gorago hene waɗi mbatta ɗum itta gorago eyyi meltirde ko jeyata ko onon wi yulde hay ɗum hene ittire gorago hene jagguire e gorago eyyi a andi noon tawde londe kam andi wona lekki yulde kadi wona lekki tawde gandal Abou Diop ko mbiyanamami ko nani ko gandal tan waɗata foof kala ko wona gandal ko hinani ɗon tan nan ɗon tan eyyi machallah a jarama ceerno Amadou Ould Bokum gartene banggue safa ha joni safa kalen nden mbino kiiɗo ɓokki ganduɗa ko ɓokki cosaan no waɗanno gueɗe tan so tawi neɗɗo nannama hen yalti wooda ko Allah hokki ɗum hen nden lumbel lana nde joñino kono ko tali goto ga ko yimɓe foof gandi lumbel e dow tali o ina gowtuno arde toon ha oɗo saha joni to banggue ko wiyete ko joni safa dabare ko kewno safrirde ɗum e haɗani dabare hene heewi ene waɗi dabare e ko leɗɗe guittata ɗum hene waɗi dabare hay ɓuura an o juuldeten o hene itta dabare saabu neɗɗo fof kono jaggira holno heɓiri ɗum holko itta ɗum saabu neɗɗo kadi a wawa ɗum ittande a ƴeewani beele ƴeewa ha dokkiɗa damal wawde safrude ɗum hande o woto yi kalis tan kalis ene weeli kono noon heɓde gotel wona keɓal saabu hande o neɗɗo arima han wonde ko way noon a ƴeewat d' abord ha ganda oɗo hoɗo mbawɗa rew ha balla ɗum ko sohli ko eyyi ɗum tagui bakke ɓokki kiki layata ki ɓokki koki ɓooki guiloye jatiraɓe min ɗo min tawi
ɗon taw ɗon ki ha joni e ɓokki ki kadi koki golle ɓooyɗe mbaɗa e makki golle ki ɓuri duuɓi temeɗe ɗiɗi eyi minen min mbawa layde ndegita saabu ɗo min tawi ɗo min tawriki ni ɗon noon babiraɓe men ɓe tawriki ɗon noon jatiraɓe men ɓe tawriki ɗon tawde no hino waɗi hay arde makki tan hay sa lootaki sakkadegi tan hino itta dabare haala ko noon e waɗanede ɗum hunde kono hunde ɓooyɗe golle ɓooyɗe kadi golle ballitoje kadi noon noki wayni ko ganduɗa ko hen dabare ɗe mbiɗa sikki udditare nde ɓuuri hen heewi haɗa yeyi neɗɗo wadde ɗo han comme par exemple hannde o layateɗo ɗo enne no waddirani ɗo goɗɗo biyeteɗo waɗi ɗum waɗɗani ɗum yaaha rewoyde nder makki tan Allah walla ɗum sowa ɗum dagi noon ko gande mawɓe men ɓooyɗe ngoni hen ko ɗum ñagonde Allah jaɓani no pamirta eyi beele woɗɓe ɓe gona onon tawa wona on tuɓe garta saaha jaaha jamma gadda yimɓe kañum nanne hen beele daña teddugal taw on tinani min tinani ɗum hay sinno waɗi no wasata haɗa andi ladde ko woni koye ladde eyyi neɗɗo wawi waɗa saret mum ara ki ala garde waɗa ko waɗata koye haaju mum tawa jeeya koye wuuro he kono jeeyaɓe e wuuro he hewɓe hen no donti ɗum saabu mamiraɓe mabɓe ko yimɓe idan kala hen jaahowo ina waɗi ko wuppitata galle mum ko gandanɗa hoore makko ko jeeya e ɓokki he eyyi beele watta saaha tan neɗɗo wiya yo naade ɓokki he ya naata ha less huula walla ɗeɓa signude hina waɗa ene waɗa kono noon kala hen kulnoɗo naata ha naati yalti so arti gonɗol kam natnata hoore mum fatta wiyanode kañum nanata hoore mum kam nanata hoore mum saabu tawata yii ko nafoore ɓokki ndi adana onon no wawi no wawi hulde ara signe en gueɓ waɗi anon ɗo han pot janani jomum en mocca ɗum ha ummo kono sen eeli naati kam janggo so ari kam nannata hoore mum ne heppo ko nawata hoore mum ha ɓokki to kañum nannata no hoore muɗum eyyi sen garti joni to banggue wawi kala joni ɗi cembel goyle ko nandi hen hewɓe mbiyanma ko ɗeɗo leɗɗe ma defdete koye gartoɗe ne mbawa wallude banggue goyako an ko deftata e majji walla kanƴe tan ɓoole haɗa andi lekki ne heewi ko waddete gande ne keewi ene waɗi hay gawri suuna ñiiri buna gawri suuna ene waɗi hen ko ɗum defdata ɗum ene waɗi hen tottama tan muuɗa jiya ɗon eyyi hene waɗi hen heddi noon jomum taw woni wona rafi wondi sa nani mbiɗen yo defre guertagal walla yo defre ñiiri buna walla yo totte muuɗo tawata wona dabare gondi so woni e dabare fof wona noon ittirte ha fa ko sifa goɗɗo ittete ɗon kadi ko lohle waɗete ko lohle waɗete dabare ɗe il faut guitte ha para so iwi tan kadi jomum anda ɗe iwi eyyi ceerno Amadou ɗum ɗo holko ɗum yahata eyyi ɗum ɗo ko loonde woni ɗo ko loonde nde gandanɗa hoore ma ende heewi kone nafata e saabu nde waɗete koye galle ko nden ko galle woni ɗo nden ko galle watte eyyi nden ko galle e nden ko yimɓe ende hasi so nde woni galle hay gujjo pour wujjo ɗon no seeɗi haala ko noon wiyama natnama dabare ala dabare ke ala jomum nani tan yiyaɗ eyyi joni ene fewne kadi joom galle o looto eyyi kadi kala jiɗɗo ne wawi fewnede looto ni hen on noon no nde liggira ni ɗum kam ko no nde liggira ni ni ayi no nde liggira ni kam ko wadde nder tan taw galle ma kara heelata mbaɗa nder kono noon kam ko faati kam ko wiya ko wayno dabare en ɗum kam gasi neɗɗo wawa bonnude galle ma saabu han a ƴeewi yimɓe hewɓe neɗɗo an han ara ɗo wonoye galle ma lowo hen galle o weela ɗum bonna galle o hamo hetto jomum wayno leydi eyyi ɗum tagi noon ɗum ɗo noon sa waɗi ɗum hen jomum hay sinno waɗi kam yaltata galle o kono wona an yaltata galle ma noon ɗum yaari ɗum ɗo ko loonde ko noon ɗum yarata ɗum ɗo koko ƴewnorte walla kañum koko yeyyi ɗum ɗo koko ƴewnirte ko ɗum gandal men ɓaleɓe goddugal e qur'an gondal e qur'an eyyi ɗum ɗo koko ƴewirte ko ceede mum ɗo woni hen ko leɗɗe cowa mbaɗa ɗo ɗum ɗo noon ko qur'anil karim ɗum ko qur'an o won ɗo eyyi ɗum kadi ko gandal ngal bitta ngal eyyi e ɗum ɗo ko gandal ngal gandanɗa hoore ma koko witta e majjum yadata nden hewno kala rewo walla worgo so neɗɗo andama to banggue laamu walla goɗɗum tawanɗa ko auto ji reemi moftene kewɗi no naate less caali hen no nder galle o eko nandi hen beele ha joni ɓen ɓe bamon liggantono ha joni ni Allah junnu balɗe moƴƴina battana mo liggo kono mawni beele on liggano suka mabɓe eyyi noon min kala babam amen liggantono so ari ɗon ni han o e galle ma taw ɗum ɗon sukaɓe o wiyata ya liggoy wawi ara yew ɗum ɓe mbadda hunde foof ɗo ha Mauritanie ha caggal leydi foof so ari almuɓe mo gaari o wiyata ko noddata jomum en kala korko gonɗon noon ala kadi o e o hay sinno korko ɓiɗɗo ɓiyum debbo tawɗa ɗon on wawi gollande ko cohluɗa ko
hay sinno ko ɓiɗɗo debbo tawɗa e galle he ene wawi gollandema eyi ceerno Amadou to banggue anduɓe ɗen ina jeddodir to banggue jeengol ɓe mbiya nafoore lekki koma mbawa yende lekki ki mbawa dañde hen ko jiɗɗa ko woɓɓe mbiya ala ne gaɗa fo waɗa hebde goɗɗo wima ko safrata ko aɗa wawi sodde e jeere kono noon ko waɗata udditare ko walla goɗɗum ko ma jaaha ñaawiya ko jaɓoɗa jomum e haɗande lekki ina waɗi ko lekki jeeneteki waɗi ko yentaki waɗi ko yentaki eyyi saabu han so woni haɗa ko fate dabare kin yenetaki eyyi saabu kin ko force no wiyete kin mbimi kin ko ɗum lekki lekki muɗum kañum e toñanggue yenetaki kin yentaki eyyi tawni noon lekki udditare kadi waɗi leɗɗe jeeneteɗe waɗi jeenetaki eyyi ɗum kay kala mbiɗo lekki beele yene tan nafa ala ɗon min mi jaɓani ɗo lekki waɗi tan kono guittirta ɗum jeena ɗum waɗi no guittirta ɗum a yanta ɗum eyyi kadi lekki waɗi ittete koye nangue yadata waɗi guitti ko nangue hen fuɗo iko nangue hen yano ɗi ko jolloru restaurant seeɗa mbiɗa won hen lekki waɗi hen guittete ko ɗo nangue fuɗata ɗo nangue fuɗata ɗo eyyi waɗi hen guittete ko ɗo jolloru woni hedde midi beetawe waɗi hen guittete taw nangue hen muta waɗi hen leɗɗe noon kadi ko wayno leɗɗe tan ko cuuɗiki en ko wayno yimɓe yahoɓe ko fewani en yen saɗa ittoɗe guittaɗe koye niɓɓere koye niɓɓere koye niɓɓere guitta tawi yiɗi waɗande jomum niɓɓe nerki en walla jaha wona suuɗo en walla nagam ɗen kadi ɗen ko leɗɗe niɓɓere eyyi taw noon lekki kadi waɗi leɗɗe udditare ɗe ganduɗa hoore men guittete koye 15 lewru 15 lewru eyyi 15 lewru ɗon guitte ɗon ɗotte Moussa Amadou Oldou Bohum min beltanimama no fewi no fewi no fewi oɗo sifa mo kalɗa ko sifa baɗɗo fayida no fewi no fewi no fewi wandiraɓe rewɓe hewɓe ɓe dañano taw darotake walla ɓesgu mumen wonno wayanno walla ellaji mumen dewodirtano no fewi no kewno dañde ɗon wune beele ɗum no heddi ɗon ha joni ɗum no heddi ɗum kadi waɗi ko fannu no liggorte eyyi saabu ayi hande o leɗɗal kirimmeje pullo wiya fulɓe mbiya ɗum kirimmeje leggal kirimewol eyyi kirimmeje woni mayɗo lelete eyyi ngal tan waɗi cohirta ngal totta neɗɗo jibini ɓiyum darota yahata jibinat ɓiɗɗo hay taw leggal kirimewol kirimeyal woni datal ngal mayɗo tegetegal ene waɗi guittata hen golla gollana debbo haɓɓo dañat cohli ete so jibini cohli ngel darota so Allah jaɓi jaam eyyi ene heewi gandane ene heewi Abou Samba Diom ene heewi façon Alaji Amadou yeeso men koye woɗɗoyde mboɗo andi see ina dilla ko dillata ko mboɗo andi seeko nana dilla beele yalla yaw ɓeyde sukaɓe oldu fof no dilla e leɗɗe he walla wonen tan kañum ina janggi tan kono dillani ko nandi hen gontan ɗum eyyi wayno mawnam gonɗo France o jibi kam hombo janggi kala ko babam anduno eko taniɓe am ganduno hombo janggi kono noon ɗum waɗani liggey mum kam ko banggue ko mbatto ngo ɗum woni liggey mum kañum ko communication kam communication o affaire média en affaire canal plus en toon woni ko noon omo janggi firtani omo janggi eyyi gandirta hombo janggi ñande tubaka ari mo wi hono no waɗa ɗum ko yiɗa nden holla tubako hombo janggi eyyi wadde alhamdulillah kaɓe suwaɓe fof ene janggi ne ndewini ɗum fof ala oye o Amadou so tawi gatte sifaji goɗɗi to banggue ɗanngal yahannoɓe ɗannatanoɓe arnoɓe waynade gam mbawa yaade laabi men uddito no foti udditade ni ɗum ne kadi ne hedde galle he e hol sifaji no gollata ɗum heno woodi banggue ɗanngal e banggue poɗodiral ko wayno galleji en ñawdede ha poɗdel rewɓe en eyyi ñawdede en ɗum ko ɗon fina tawa hene waɗi bandiraɓe wonɓe hande ko Centrafrique ɓe nani ko laami ko Sénégal naje nden ɓe meeɗi toon wonde e mars duuñe ɓe tampani ɓe noddi bawam neldi ɓe lekkal seeɗa ɓe mbi kal lekkal kono nde ɓe mbaɗi ngal waɗi koɓe jii goɗɗum eyyi ɗum hina ɗon ha joni ɗum hina ɗon ha joni hol wasiya Amadou Oldou mo panta e bandiraɓe men sukaɓe hono ma en hande arɓe e ngal meccal tawi walla janggi naati hen e sifa no foti naatirede dutto donc hoomade meccal ngal ha dañ caɗele hakkumen ak mumen hol wasi panta e min mbasito bandira am sernaɓe honam kala mboɓe liggodira yoɓe mbadde mo gonga saabu neɗɗo sa haaɗi tan lekki tan e ndiyam sa haaɗi sa yi loruji ɗi fof ɓe jaltat domaine o lekki e ndiyam Abou Diop sokata neɗɗo lekki ndiyam rewata neɗɗo e galle mum hono foti duuɓi tawɗen mawɓe men heɓe mbaɗa lekki ndiyam a meeɗa dañ hen mawɗo dañƴe caɗele sukaɓe noon ɓe jawat argisa ɗi ha ɓe naata gandanɗa hoore ma wona domaine maɓɓe neɗɗo yo haaɗe lekki ndiyam yo haaɗe salali Mahamadou walali Mahamadou sa haaɗi ɗum a lorata hay goto lorata
eyyi ko ɗum tan mbasiytomi yoɓe tinno kala ko neɗɗo kala yoɓe kaatɗo puɗɗo haadde ko ɗum tan mbasiytomi galle moon yalla yaw ɓeyde ko galle gandal en kaali joni kiiɗo ɓokki ganduɗa ko ɓokki cosaan tawaki mina howa mi yeehi toon mina Samba Sira Guisse mi yeehi toon kala nde jaami sona lawalam cakkitingol ngol mi dañani yettoyadeki mboɗo heewi yettadeki no fewi no fewi no fewi hol wasiya panta e yimɓe galle moɗon eɓe jirɗon ɓe tawɓe gandal pongal ni hol wasiya panta e maɓɓe eyyi mbasiytomiɓe tan ko yoɓe tinno ɗoɓe kaɗna ɗoɓe kaala ɗon mbeɗa andi neɓe ndiwani ɗon sika Allah kono yoɓe kaaɗ ɗon soɓe kaaɗi ɗon tan ma ɓooy suhrude mawɓe saabu won ƴewata koye mawɓe he ne mawɓe cifrino e noɓe gondirno ɗon ettowade noon sa wayi noon tan ma Allah rokkuma ko jeɗɗa ko kono ay sa yinnama ha ɓurti tan a yaltat nanna hen ka wawa anda eyyi won gueɗe wonaka men enen halpulare ke en nanatnoɓe ɗum joni noon ɗum yettima en saabu ko waɗi noon jamanu o sukaɓe waɓe hen am ɓe jawata arsigue mabɓe o wonko yawde arsigue mum tan addat ɗum noon Amadou Ould Bohum Doulo Kawel mo Lumbelana Allah jarama golle ma jooɗi peewi guila nane Samba mi koje maji ɗi gasi kono noon nde wonnoon ɗo jaggaɗo ina tiiɗi no feewi ko gueɗal banggal fayida no feewi min beltanima Allah en laaɗa min beltanimama min jarnimama min ñaguima Allahu lamɗo yo waɗan jaame cellal kisal konngol tan sakket gotol Samba yaafo almuɓe ma wonɓe caggal leydi e nder leydi ɓe ganduɗa no koolima ina itta jawɗele mumen ina tottuma ina jakoyama hol konngol panta e maɓɓe eyyi mbiyamiɓe tan ko yooɓe tinno yoɓe tinno no feewi ɓe ganda aduna o kala ko jiiɗa ko gasata ɓe kadi kala mawɗo yo mbaɗ mawɗo ɓe dokku mawɗo hurum sa rokki mawɗo hurum tan haysinna yahaño ceerno ñaaguiɗa hina wawi Allah rokkuma koɗɗa ko yiiɗi eyyi enen noon no mbaɗɗen ni hanki han ha joni ko noon tan en cuuɗaki hay goto en moggaki hay goto galle men ko adresse mo gandanɗa hoore ma kala neɗɗo arima tawama ɗon so tawani ɗo galle Lumbe ɗo ma tawam galle Dakar o eyyi hay goto wiyata arde ko nawnoɗa ko eyyi alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Pindi TV reɓe oɓe sukaɓe mawɓe koɗo men ko Amadou Ould Bohum Ba mo Lumbelana en keɗima yewtande en jarnima Samba Diop wondude Mansour Sow so Allah lamɗo jaaɓi ma on jokkude makko to banggue téléphone galle o ɗo e Kermassar ko holto on koye station sel Kermassar galle ɗiɗi kedi kam station ma ɓe keɓ numéro téléphone o somi yiiɗi jokkodirma ɓe jokkodirma inchallah noon Allah jarama jamuɗo katten ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi